assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe e sehilaɓe jangguiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande noon kadi mbaɗen ekko seeɗa ha ɓeyden finande ko jangguete ko. Ayɗo mbiɗa ko ba, ayɗo ko ba wonɗo, so woni ɗo ni wonata ayde gotel less ko ba, ɗiɗi ko ta, tati wonti sa. Ay ɗum hono amorto mbaɗa ndani, so woni gotel less woni ba. Ay so woni ɗiɗi dow ni wonti ta, so waɗi ni hay tati wonti sa, wonayi wonti sa. Joni so banggue masɗe kadi a faami a hollama portal dow woni a, ndeke ma wi ba, ɗo ko a wadde ma wi ta, ɗo ko a wadde ma wi sa. Ay joni sa waɗini a waɗini ɗo joni a waɗini ɗiɗi dow a waɗini. Ay tati dow. Ay kadi ngara mbaɗani ayi ay ban, ɗo awi tan, ɗo awi san. aya fooɗon alli fo foota ɗo, ɗiɗi mbaɗɗa hoto foot, kono ayɗo mbaɗɗa ko ni. ayɗo nandi ɗo. Ay ɓe nandi ayɗo, ɓe nandi. Ay ɓe nandi kono ko seeɗa ɗo ko gotal mbiya ba, gotal mbiya ta, gotal mbiya sa. aya fooɗi. Nde wonno mi wino fooɗirte ko allif walla allif jowiɗo walla allif taƴƴo. So tawi noon sidda ala yeeso muɗum walla kowal ala yeeso muɗum. ɗo joni keɓɗa ko baa fooɗan, ɗo ko ban fooɗan, ko ɗo ko baa fooɗi. Ay ɗo ko ta fooɗan. Ay fooɗan, ɗo ko tan fooɗan, ɗo ko taa fooɗi. Ay ɗo ko sa fooɗan, ɗo ko san fooɗan, ɗo ko saa. Ay fooɗi. ɗo ko portal dow mahmuɗo. ngara kadi mbayla sa wattimo kadi ni a waɗino ni ko bawani ɗo
a wattimo ni ko tawno a wattimo ni ko tawno ngawɗa garɗa mbaɗuɗa masgal mbiɗa hande waɗa les waɗa yebbi ɗon yetti ɗon wesi ay joni so mbaɗini gotel ɗo ko ɗiɗi dow ɗo ko tati dow ay ɗo somi ayi mi wiya bemin ɗo mi wiya temin ɗo mi wiya semin ay wani wani wonde e yawere ayni oɗoni wonde e yawere ay oɗon wonde e yawere gasi garama senno ay ɗo joni mbiyan ko bii ko fof ko yanarawo so mbi tii ko fof tiyo yanara so mbi sii ko fof siyo yanara tawɗum heɓɓe noon ko jubaniwa yanara jubaniwa yanara julit fodirte masgal less ɗawa kam gara mbaɗamo ni ay ba ay joni ɗo ko bi ɗo ko ti ɗo ko si ay ɗo ko bin ɗo ko tin foɗani ɗo ko semin ɗiɗi poɗata gotel ngon musene fooɗa mi wawi yeeso mum wanore walla hol walla jubariwa to won sidda kowal ala yeeso muɗum ay ɗo ko timbiɗa ene fooɗi ko fooɗi mi wanora walla jubariwa walla holit ɗo ko sey ko fooɗinu yana fottanu walla jubariwa walla holit ko wona kadi so mbaɗini ay toɓɓere wotere wonɗo ɗoni mbaɗi ɗiɗi ɗo mbaɗin ɗiɗi ɗo mbaɗin ɗiɗi wonde e wowtaƴƴo ay ɗoni mbaɗin tati goo ɗiɗi tati ɗoni mbaɗin tati goo
ɗiɗi tati ɗo tati ko dow taƴƴo pogal makko ngal ayi machine awa mbiɗen bo ayi bon fooɗen ko ɗon bo fooɗi ko fooɗum o taƴƴo ɗo to ɗo ton to ko fooɗum o taƴƴo ɗo ko so ɗo ko son ɗo ko soo ko fooɗum o taƴƴo naka ɗo keɓɗa ko bu ko tural ɗo ko bon yiɗi keɓɗa ayi ɗo ko boo a fooɗi a yalamo tural fooɗirte ko wow fooɗirte ko wow walla wow taƴƴo ɗum tural fooɗirte pottal dow fooɗirte ko allif juuɗo allif taƴƴo pottal les fooɗirte ko jubrowa walla yamira wahid tural ngal ɗo fooɗirte ko wow walla wow taƴƴo daga on ɗo ko bow ɗo ko tu ɗo ko ton masi ɗiɗi poyata ton gotal ngal ɗo fooɗirte mbiya to fo to mi wawo taƴƴo ayi ɗo ko fooɗan ko ɗon ko soo ko fooɗum mi wawo taƴƴo ayi ɗo hankadi noon heddo ko wiyete siddaji ɗi ab at hankadi ab at as siddane ko non tawa ab as hankadi ɓayani kanko ala porgal noyi ban tawani ay bawani ba jutindiri ay ani jippe e bawa mbiya ab ɗo ko sidda ko a rewon ɗon mi mbiya ab ha joni ɗo ko ab ɗo ko ab ɗo fota fooɗani abba mo goto onon abba makko kala tawɗon andu alkol watingal ko ƴewanata onon ko goto wonata ɗum koye min garono yeeso ha jiiɓade ɗum ɗo haala hande ƴette kuɗi mon e karneji mon mbanorɗon jangon ɗigga wonɗo ko ba ban baa bi ben be bo bon bo ceppo ta tan ta ti ten ti to ton to ha han ha he hen hey ho kasi ɗo joto ɗiggi tan ma binde hen ko heewi ma jango hen ko heewi ene ɗiɗi ene faami kadi ko codol wonde an jiɗɗo jangude masɗe sabu hasoye
so ɗiggi tan Allah kala ko nanda janga jangde woɗɗani ene ɓadima sa woɗɗini woɗɗuma sa ɓadini ɓadoma wata haqqille ma mbarta yeeso ma ndewne hen miijo ma on saha gona e yiitade bindi ɗi teskuwa ma wona nder kala ko jiiɗa teskuwa ma wona hen ganda ɗum ɗo mi jangino ɗum so artoyi bange goɗɗo mi janga ɗum ɗo mi jangi ɗum mi wawi ɗum so yiitama bange goɗɗo janga e wawade tan to wawanoko non ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yawali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam rokku en nande e famde an jiɗɗo yentodirde e galle golle e jawde mbatta ko 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa lijiya WhatsApp o ngara kala indema yettodema ngara min kalama sarɗiyeji ɗi so welima naata aɓelanima jokka golle kadi minen kadi mi jokka golle an jangowo alarba ma hoto welsino alarba addata ceerno ma softa e janguindema so ceerno ma yiyani jungo ma wadde nannaki famnaki aɗa janga aɗa suuɗi ala nannaki famnaki yaltu kollira ka jangowo no waɗete alarba so yumti nanna ko mbawɗa totta ceerno ma mbiya alarba nani wonto haajuma condition ma kuura ma fima on saka de o softa hen o wawa arde e jangude e jangguinde ko so wiyete hay goto e moɗon ala ko so on jarama jokki e golle min beltima ɗon kadduɗen e ceerno so ɓoy ceerno haajuma ɗaɓɓo e goɗɗum on ballat ceerno o rewno jooɗiri sara moɗon o jangina on ko waɗa janga a anda ceerno ma haccitima aɗa janga a anda ceerno ma wottima aɗa janga a anda ceerno ma hirtima aɗa janga a anda ceerno ma ene seli o sellani eto nde pinɗa foof teskoɗamo tawde o yahani ɗaɓɓoye dépasse makko omo jooɗi omo janginama an sa yi a dañi seeɗa ma siftorma hen seeɗa alarbaji men yo garat omo yiiɗi omo weltoroɗi omo duwo hen yo Allah wallu yo Allah wonnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo yo Allah wallu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yayali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam